ko hasnooɓe arde ɗo. Way, tawi tan mi anniyima dañde ɓiɗɗo. Mbiɗo jogori ɗum innirde ma min mi haytat. Hay mi jagga ɓiɗɗo mi ɗeɗɗa ɗum, mi wara ɗum ɓurinimi an, mi huccira e ma, mi rokkuma. Ah, jooni noon a feetan becce. Fiyam jooni. Mamoudou so woni neɗɗo ma resat rewɓe ɗum ɗo e Fuuta. Accu ɗumen ɗo e tottirande dépense, tottira raydara, ya taw ma Dakar an tan. Mbima fenat. Aɗa rewe debbo tan mo ngannduɗaa. A ñallata, a wallinta, aɗa miijota, hakkille ma ne uddi, aɗa wayno tan mo wala kanani an. Min noon kam, sa wi Samba ne bonneede, ene haawi. Sabu wuro ngo fof ne anndi Samba bonaani needi. An Mamoudou de, ko kokkeɗa ko no ɓurti. Ko kokkeɗa ko no ɓurti hattanaani. Te ay Jeynaba, hay sa yeeyi laakara, sa nani biyeteeɗo Jeynaba, so en ceerti, ma doka njalta ɗon, on laakara naata laakara. Min suusa maay. An mi wal, ƴeew, maayɗo watta haydara. Heddi ko noon, maayɗo arta hin hasna hin haɓɓa ha tiiɗi kek. A faami? En jotto tan mbawlen ɗum ndiyam ɗon ɗen jaltini. Wona noon de. Ko ni, jaɓu Allah, ko hiiri, hiiri, jaɓu Allah. Ngara mbaala suudu amen, ala, ala, suudu amen, a waawa waalde min e nene ma. Mbaala e salon o haa weeta. Nani, ko weeti, maɓe lijjiti problème o. Bama wona koɗo. Holto wonata koɗo? Murlaaɗo yehi hurtoyi. Arti. Kayitaaji galle ma nawno men. Mi artiri walla mi artiraani? Wona kanko yeewi aduna ma arti ɗo henno, o bonni aduna ma haa boni. Noon aduna ma o mo bonni ɗo. Aduna ma ga ko fewnirde aduna ma, sabu ngartuɗa ko jinna ma. Ndañe nden. Kirɗo. An, hami taƴ. Kanko wi o hulata, kanko wi o fayata, ele kanko famata, jomi e nawli mum. Kanko wi o hulata, kanko wi o fayata, ele kanko famata, jomi e nawli mum. Salamat. Onon de kam, e portable neɗɗo wawi arde ha wara on sa on tina hen. Mi yaltuno seeɗa. Ɗi téléphone ngaji kam, neɗɗo wawi ara ha wara on taw on tinani. On neɗɗo jiimi hen tan ella. Noon a yaltuno? Mi yaltuno seeɗa. Mi kuura galle o ndiyam ɗam fof mi yoɓoyi. Gon kay. A alama nulɗa. Goto fof nani nder suudu tan no momodire. Ah, kaw sa nodduno ham nag mi yoɓoyan ma. So mi noddima woɓɓe ne mbiyata ko mi noddima mi woppiɓe. Ah, ɗum la ko woni hen min ka kawam aɗa foti nelde kam? Ɓe jeyata ɗum de. Ɓe jeyata ɗum de. Ɗum tagi joni mi jaɓata kam wuppan somi haalde maɓɓe ɓe ndiwo. Doƴƴo. Heddi yeeso ma woni yani de Salmata ko heɓma. An haɗa yeewi sekat. Ay dara mi sekani ni wallahi wona hay dara. Annabi Salmata min kam ha sa mettini tan ɓernam nde mettat. Han min nande yayam quoi. Billahi somi ƴeewi rek yayam tan artata hakkillam wallahi ɗasi. No nandirɗa ni e no gartirɗa ni tano no garawi. Billahi ƴeew somi ƴeewno tan gitam ɗe jiɗata addu gonɗi quoi. Ni annen ɗum ɓurti. Billahi. So mi addaniinoma tan fotoyal neenam haa njiɗa. Wallay cikkata ko neene ma. Ala anndi. Billahi. Ko nanduɗa tan koye tano amen. Tano ma o. No mi yiya tanam min nene. Billahi. Yeeso ma ngoɗo yani noon Sala. Kadi haɗo. Wona haydara. Pourtant min o galle wallahi, wallahi. Kala kuɓɓinɗo ɓernde ma yo Allah huɓɓin ɓernde mum. Yo Allah halku ɗum. Wona haydara. Billahi. E balɗe noon wuro ngo en wuli quoi. Mi annda suudu wuli, mi annda wuro ngo wuli. An kam joom, an waawi an fadde ma arde nder suudam he rek, ma sukkuɗi cuuɗi, njiltoɗa dardat fa Allah okku ma jam, ngara ɗo kam wara haala. An joom, hoɗo pawɗa ɗum? An fadde ma arde nder suudam he tan, an kam mbeli naata nder ɗi tan, haɗa yilto, haɗa yilto. Sa yontaama ɗo poɗɗa ñallude. Walla an ɗum annda ɗum? Ɗo so meɗɗani ɗo jam ñalawma, ɗo ñallem, so heure waalgol yoni mi waala ɗo. Mi waawa ñallude e bone, kadi mbeɗa fadda ɗo jam, mbeɗa waala ɗo, mbeɗa waala e bone. An joom, hombo haɗ ma jam? An, kan ngari ɗum wona e dugdi. An wona ka ƴettu jikku Salamata ƴettuɗa. Yaa tan, ciɗa ma ɗum noon ma dañ heen ndam. Dañca heen ndam de. Kadi namdoto mami tan ko gootum namdoto ma, te njiɗmi ka tontaɗa kam heen. An ka ɗi cuuɗi ɗi ngonɗata aɗa yilto. Sa yontaaka, ko woni toon tan ka ala nder ndu suudu. Min haalanam kala ko ala toon, miɗo waawi yaltu bool, mi yilo ɗum adda ɗum ɗo. Ala e problème gooto, min haalanam tan, mi yiɗi anndude tan. An ɗum, hoɗo pawɗa ɗum? Njiɗmi tan kaalana kam, kala ko dañi toon, ko ngannduɗaa ɗum ala ɗo, haalanam tan joom, haalanam. Suudu jaade en waɗi jam. Min jam tan cohlimi. Heddi ko fof ɗon sohlaani. Min jam tan. Mi jooɗo ɗo, aɗa haalanam haalaaji belɗi. Enen njeewta, enen piija, eɗen njalla. Ɗum tan cohlimi. Goɗɗum mi sohlaani. Heddi ko noon combat e galle ko an waawi mi heen wallu. Ka ngar ma noon min njeewtidi laawo affaire jahgol ma ngol yangi. Kono jaɓaani. Salamata. Joom noon waawa kam salam, anni calanɗaami. Mi haali dow, mi haali les. Hannde kañum jaggi ɗum tan kiram. Joom ne yiɗma noon, ko kirɗo de, kiram tan. O sikkat so yehi toon, ngona toon, yimɓe mbaɗ debbo joom, ha debbo joom on yooɗi, ha haɗa anndi tan. Kañum ko ɗum o miijtoteeɗo en, aan kam ɗum wona jikku ma. Salamata, woppu ngol laawol sabi Allah. Sabi Allah mi ñaagiima tan. Joom kam, ko kanko, ko o wiima ko woni daliilu kanko addande mo salaade yo mi yah? Kiram? Kiram kam wona haala kiram. Kadi haala yidde min, wota haal ɗum ni aɗa haala aɗa huccina e am. Ummaade e joom faade e am min, wota haal ɗum ni aɗa dillina ɓerndam de. Haalnam goɗɗum. An de annda joom, joom ko an tan yiɗi. Joom, wallahi o haanga deeda tan o woni ɓii haram, kono an tan o yiɗi. Kono o anndaani yiɗirte. Kaw, ko kirɗo yo, ko jiɗɗo yo, o yiɗa yo, ko kaangaɗo yo, ko ƴoƴɗo, min ɗum haajam no bona heen. Aɗa anndi ko woni haala ka? Yaade kam, ko mi jahoowo. Na wela, ko mi jahoowo, na metta, ko mi jahoowo. Ko ɗoon mbaawmi haɗde heen. Joom ko wondi ko, ko min woppi mo heen. Kadi ko mi tampuɗo e bone joom. Yaadu kam ko mi jahoowo. Ɗum kam alaa fof no waawi waɗeede ko yaade kam, ko mi jahoowo. So yiɗi noon yaataw so mi yalti ko dokkoowo mi daanam, mi nawora daanam mi fofto. Kono yaade ko mi jahoowo. Wonaa ngol ɗo laawol tan heddinoo hakkunde amen dewgal. Yo bon. Yo mi yaltu o rokkora kam daanam mi fofto laawol gootol mi maayi e bone joom. Jaari koko anndi mi, waɗi mi comprendre. Ay so nare suudu, o ƴeewat ko njiɗimi ko o wone waɗande mi ɗum haala mbelka. So yehi jeere tawa ɗum toon. Tatuleeji belɗi, so yehi jeere tawa ɗum toon. Cuuraay belɗo, so yehi jeere tawa ɗum toon. Ñameel belɗe, so yehi jeere tawa ɗum toon. Hi, yaara tan. Ok, tuwel tan woni. Ay jam o mo kaalta hakkunde men. An waasi kam mbo okkude. Au contraire, an waasi kam okkude jam. Min sa addi jam, mbaɗɗa ni no poɗɗa waade am joom, min mi ala problème. Har kam anndi. Ma mi dañ jam, min ama hakkunde men. Aɗa yiɗi jam. Mais an waasi yidde jam. Ala. An a kanta nak ay cuura en ga e ɗumen. Joom ɗum sa haali ɗum, a haalat ko welma. Anani, fof mbiɗ ɗum waɗa nder suudu. Ɗum sa haali ɗum, a haalat ko welma joom. Suudu waawa won ɗo hit. Worɓe ɗiɗi e ndenda suudu wooturu, ndenda debbo gooto. Ɗum ngañɗa nande. Mi waawa arde suudu ma ndu. Mi naata mbiɗa haalda haajam, taw ɗo teŋel, mi ronko haalde haajam. Te an mbiɗa an e teŋel kam ko ni tan. Hay gooto waawa waɗde mon séparé. Mi accit mon. Te min sah, min weeɓni ɗum haa weeɓi. Tawi gilli ma e teŋel e tolnim ɗoon. Bon, ngare muman mon dewgal ngal o resma. An joom, an kam haɗa wayi joom. Ala. An waɗi karim. An joom, chaque jour, chaque jour joom mbaɗa kam répété ɗum. An joom, min ko cekkitanmi Hamidou. Hamidou woni yaayam, miɗo wiya ha wawi hande, kam woni ɗo yaayam, kam woni ɗo babam, kam woni ɗo mawnam, kam woni ɗo fofam. Ngoɗa aɗa haala ko haala ma, haɗa wiya komi cekkiɗa Hamidou dara. An somi sekkiɗina Hamidou dara, ponɗa ma yiyam galle ma ɗo. Ka jiɗi ma acca haala ka. Eyi walla ala? Ka jiɗi ma acca haala ka. Wiyam eyi walla ala? Ɗum jiɗa? Piiba e. Ka jiɗi ma acca haala ka. Joom, woɗa waram haala. Aɗa andi kala ma? Non, non, non. Min ka ngal, ka ngarɗa hande mbiɗa kaas, ka mbatta ko ɗum wona bolol. Mbimi, taw ka jiɗi ma acca haala ka ɗo nan, a yiɗi walla a yiɗa? Han? Haal. Accu Hamidou. So acci Hamidou. An wallam. So haal Hamidou tan haalam tan mbiya yimɓe. Wallam. Hamidou tan jiɗɗa. Hamidou jiɗɗa. A accat kam wadde ɗum, wadde dewgal ma e Hamidou. Ɗo kam so mi yontam ɗo he, ñalawma mi accat Hamidou yonte. Min mbiɗa jogii hakkille. Jamma ma mi yonte. Sal. Ɗam Allah, idi ɗam dende. Fulɓe mbi kadi cottani yawti awdi. An a yawti hande ɗo ceerete ɗa e o galle. Mi ñaagaki ɗum Allah, woto Allah hawrinami ɗum. Hay min mayde, kirson ɗo gayi. A faami? Mbaɗon sadaka bel. Ɓi haram o wonɗo on lelda e rewɓe mum. Yummu kadi nahna ɗo worɓe, wana Ngor Diouf en. A faami? Hay ɗum wadde ɓuranimi kam, an yaltude galle o. Komi ñaagiɗom kadi. Ñaagoromami kadi Allah. Ñaagoromami kadi min e yumma jiidi, yumma e baaba. Mi muyno gukkimi tan yumma muyne. Oɗo galle hande. Wallahi joom ɓurama e galle he. Wallahi min somi wano boom. E Islam, neɗɗo taw ba ɗum no rono ɗum. Te galle o mami feccu. Hoddam maayi, mami feccu sengo ma. Mi tottu ma, mi waɗa hen kayitaji, mi waɗa hen inde ma ha keɓa galle o. Sengo ma ngo keɓaka. Ha mi ƴewno joom ko kam, kañum woni hom. Wi mi yaltu taw an aɗa jogui kayitaji ma libre, aɗa jooɗi e nder galle he. Kaw. Billahi. Te mi wondi mi wati an ɓurmi jidde e joom. Joom hay ko reeda sinnodirani amen noon Salman. Hay ko reeda. Kaw. Joom so tawi tan gonga watte leydi, joom fotani kam ron. Kaw. Joom ko poɗɗo ma rondoyo, joom fotani ma rondoyo, ɗum ko an e joom, joom ko ɓiye ko poɗɗo rondema. Anani min ko woni haala ka, min hooram, woƴi kam. Anani, te joom, min ala ko jaggi kam e joom ni, so wona, ko, mi anda ni ko joɗɗinimi ɗo, min hol ko jaggata mi e dewgal he, an ko mbiɗa mi, mi yawti seerede. Min hol ko tamimi ɗo, mi ala ɗo ɓinguel, mi ala ɗo dawangel, mi ala ɗo ullungel. Ɗum addani joom hay tottude kam, on hay respect seeɗa tan, seeɗa tan joom wawa tottude kam, au moins mi daña no jooɗorimi ɗo walla no ɓerdam deƴiri ɗo. Joom haydara, haydara ko jogani kam. Joom jaggirimi tan kono poubelle ni. Kala bone mbaɗa ɗo ara wancina dow am. Min mbaɗmi yo mi waɗani. Fof ko dow am fawtete. Joni noon, komi tampuɗo. Woppu mi yaha. Wona wi ko somi yeehi mbiɗa nawora dandam. Yo mi nawora dandam, mi fofto, mi maayi, mi lori, mi lefti e bone joom. Woppu tan mi yaha, somi yeehi, mi nawora dandam. Wo, mi ala kaw, min a meeɗa ñaagaade mi ko mi rokkanmo, kono ngol ɗo kam mi wawa, mi wawa tan. Ɓuri foftinde mbiɗa sikki. So ari ɗo, kanko ɓeyɗo mbaɗa ɗo ñalawma, joom nani ɗo hay. He, sukka, mi accani Hamidou hande, mi accani Hamidou. Ay, ay, joom oɗo waɗam haala de, joom wadde yo. Eyyi, heɗum gay. Ay, ko layama ha nga, pour tout mi accu ko. Eyyi, mbimi. Eyyi, mi laynima tan. Mbimi. Wadde, yo yonte ñalawma mi yonta e jamma. Yo yonte ñalawma mi yonta e jamma. Haala ka heewi. Yo yonte ñalawma tan, min so jamma ari mi yonte. Ɓayri noon jiɗirɗa ɗum. Biba e lem. Wona ɗum jiɗɗa? An pondumi an joom. A nanata de, pondumi aɗa yidde mettir ɓerdam an. Ah, min ke, min kam ɓerdam nde natti mettude ko woɗi explosé. Min. Min. Ɓerdam nde ko woɗi explosé. Min kam natti wadde sentir haydara, haydara. Ay. Ay, sa fi haydara tinta. Ko woɗi explosé carrément ka mettin ɓerdam nde. Ƴettuɗa tan ñamo ko he belɗa tan takiñɗa ɗum tan mbaɗɗa hen ko belɗa. Mais ala problème. Kanka. Inde nde kanko waɗi, dañɗen nde ɓiɗɗo. Kanka, puɗɗa nde hurtade, kanka ronima, adduma. Ɓen si ɓooyi mbiya ko min kam jibin Aïcha? Kanka, ah, il faut ƴeewede, par ce que gilde Yii, an kay ko toon nduwonɗa? Ah, min de gilde sim, rewɓe ɗi neɗɗo ɗe dokkiri jibin. An kon haala mi nani ko ɗo. Ñande nanmi ko noon. A yi ko rewti heen. Wona yi ko rewti heen. Wona tegi nen hoore waggide. An haal. An mbimi kaala ɗum an. Haal ka en gas walla mi yalta? Haal ka en wawa gas walla wawa gas? Ande sa andi a yaltata ɗo hande. Ɗum o fotani ɗum sah miijode. Ay joom, waɗa haalnam. Min komi nattuɗo wawde. Darmi am yiyoy jaari ma. Il faut mi yaha jaari. Ha heure lalndi on. Mi ara Ngallaaji. Toon kam so mi yii, mi duudataake, mi fooɗndirtaake, wiyata ɗum gorko to naatti suudu, wiyata ɗum Hamidou walla Demba to naatti suudam, wiyata ɗum haydara. Aan mbaɗmi ko njaltanɗo suudu hannde. Wona ɗum paɗɗa. Narɗe o. Fayda? Suudu nde waɗaani bougé centimètre mbima, walla joom a nanaani kalmi ko? Wiima barke Rasulillahi, sa reenaaki mbukke. Mbukke yeeso piye ma. Mbukke mi, aɗa faala ma, accam. Mbukke de. Mbukke de. Reeno mi. Puus. Barke Rasulillahi, wiima mbukke de. Sa mbukkim kam, mbukkam. Wonaa kam anndi de. Ni no mbaɗnoomi jaari, mbaɗan maami. A nani kam? Mbukke de. Eey, mbukkam. Puus, puus. Puus. Acca. Joome, reenom ɗo e nde an. Aɗa caabɗi? A reenom an, an a waawi won, an mi wona, o mbiya wallitaam. Pour lan? Ko dañde haaju, jaari a waasi a nokku. An ka jaari on. 5 minutes tan mbaɗem toon. An goo ka wiya 5 minutes. Won jejjitim toon. Walla mi faalaaka. Ko intérêt ma de. Intérêt ma. Aɗa ponna min cukalel kaldata. Accam min. Aka we s'il te plaît. Ronam an, an ba ladde. Accam an. Jambar ha maya. To jaari. Jaari tan dañam jam. Wona calim rokkude mi jam. An e Salma toon kare mon jonta to e jaari njehe. Mi yaha toon e mi yewtide. Mi haalle toon haallaji belɗi. Afunti kam, afunti kam, afunti kam, afunti kam. No, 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 wona ni mi nodami. Jooni min, Mama Tuuti 6000. Nulda toon. Mbi'aaɓe. Kaalna ɗum téléphone, mbi'a ɗum. Huleyki jaaɗo Dakar. Kaaw ma, sellaani ko baɗɗo opéré. Mi waawaa fende. Mbi'a ɗum télé nde wonɗo nde, ko opériɗo télé nde. Mi waawaa fende, mi waawaa. Ɗum mi waawaa ɗum. Sala, mi ñaagiima. Mi waawaa. Jooni, jooni, mi ñaagiima. Mi waawaa. Sala, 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 Sala. Min de hannde ɓernam metti ɗon, Sala. Sabu meɗa felliti joomam. Tawi hannde Allah weɗnoomi ɓiɗɗo debbo mo jibinmi e reedu am he. Wallahi waɗan. Te aan, wallahi mbaɗmaami ɗon mbaɗmi place ɓiyam debbo mo jibinmi. Te hannde bayɗiraaɗo boom ɓuri ɓiɗɗo ɓadaade kaaw. Sabu haɗa waawi jibinde bayɗiraaɗo taw on njiidaa ko enɗam. Ɗon waawi won sukuñ aan a wona sukuñ. Kono aan kala ko jennoɗaa mi yenne. Kala jiiɗo ma yiide e tiinde ma nde, ene anndi heen nde tiinam nde jiidi. Sala. Min de mbeɗa sikki. Mi ñaaginoo mo nde ngarɗa nde kaalanɗaa mi. Mbimaami tawde joom jaɓaani woppu. Mi artii e ma kadi. Sala min mi alaa mo wonaa aan. Sala woppata kam o galle ɓe ɗi dawaaɗi mbarami. Sala yalta, Sala ngal ɗo dewgal ko min waɗi ngal wonaa joom. Sala ko min mbaɗɗa protégé, ko min ndenɗa. Sala ko min ngañɗa, walla njiɗɗa yo mi maay jooni. A jooni njiɗɗa yo kaaw ma maay yah laakara. Tawi ɗum njiɗɗa tan, billahi Sala. Kaaw, kaaw, lillahi wa rasulihi ñaagori mami ɗum. Accu tan mi yaha. Ɗum ɓuri raɓɓiɗde, mi yiɗa ñaagaade, aɗa kam ñaago ko mi waawa rokkude ma. A meeɗa ñaagaade mi ko calani mami. Kono ngol ɗo laawol kay, accu tan mi yaha. Sala, rokkam mbimami ko Sala. Sala, yata goppa mi o galle, walla yata goppa. Kaaw, kaaw, wanne. Wallahi min rokkat. Wallahi rokkat kam mbimami ko, wallahi rokkat kam. Wallahi rokkat kam tan. Min mi alaa mo wonaa aan. Aan woni enɗam am. Aan woni ƴiiƴam am. Aan woni koroyol am. Ngoppaami oɗo galle ɓeɗo. Eh, yoni. Reedaɓe mbara. Moƴƴi. A jaɓi. Ma jooɗo. Mami jooɗo e. Sa, ko ar sabi Allah. Ngacca. Min a woppata kam o galle mbarami, ɓe mbarami. Sala min hannde. Aan tan waɗa waawi waɗ protégé wallam sabi Allah, ngacca koɗo haala ngel ɗo dewgel jannel. Jaraani ɗum. Amma to 6000 nulda. Won ko moftuɗam ɓesda heen. Kaaw, dewgel jannel ngel wonaa haala ka. Haala ka foɗɗa haalde koye joom. Dewgel jannel ngel wonaa haala ka. Mi accii noon ngol ɗo laawol. Jaaraama, seydi Sow. Wallahi jaaraama, Sow. Sow Hamma jaaraama, yo Allah yoɓ ma. Kala kuɓɓinɗo ɓernde ma, yo Allah waɗ ɗum nder jahannama. Wi amin. Ma joom ya jahannama. Yo yah. O deedaɗo so yehi jahannama ko ustat e. O kay jaaɗo jahannama gila ɗum. Ko fotno ko dañde rey ɓuulol ayni fof wadde heɓɓiɓe aduna. O neema mo alaa kar alaa hay par o dañoyta laakara. Faami? A jaaraama no feewi. Accu fitina o. Min yaha nder galle. Jooni tawoyam nder suudu nani. A faami? Ngara peewnaa mi suudu am. Sala. Yo Allah ɓuuɓnu ɓernde ma. Ay, o, haa hooram mo. Aan debbo, muñal yo won ñawndoore ma. Sabu dewgal woni fara maaɗa, ko o gorko Allah feccu maaɗa. Muñño, muñño, cuura hoore ma. Kanko wi o hulata, kanko wi o fayata, elle kanko famata, jombi e nowli mum. Kanko wi o hulata, kanko wi o fayata, elle kanko famata, jombi e nowli mum. An kam jarani neɗɗo haali, parce que ha neɗɗo ina haala, aɗa ɓiiña, aɗa yeeya affaire uji. Min noon, ko jam tan kaalnanmaami. Parce que bonɗa ko fof, a jeyaama e famille he. Te kadi mi yiɗa joom pertu ma quoi. Kono ay oɗo jikku ma sa wahlaani hay gooto a wondata. Jaari alaa e sago ngannda. Ko yimɓe ngonduɗa. Jaari hakkunde ma e Biiba welaani. Jaari hakkunde ma e Salamata welaani. Ha? Jaari hakkunde men welaani. Jaari hakkunde ma Huley welaani. An kam ko gooto tan. Bebbe tan. Jaari wonaa noon. Min ko mi baaba ma. Huley ko yumma. Sala ko mawne. Biiba ko nawla. Il faut noon, Jaari, so a yiɗi wuurde nguurndam mbelɗam, ngartira hakkille ma, njooɗɗa, miijoɗa hakkunde ma e yimɓe he. Gooto fof njogoɗa mum relation moƴƴo, nguurda mum nguurndam mbelɗam, parce que o galle hem foti welde. Te noon, wonɓe ɓe ɗo e galle he fof, aan ɓuri hakkille kam. A reewo kono, a won deedaaɗo kono, haɗa jogii hakkille kam. Il faut noon ngartira hakkille ma, ngitta reewndere nde. Aɗa waawi hollirde manière ji ma, aɗa yooɗi, aɗa hollirde dotte ma, ɗum kam, bon, dera sakim min. A faami, dera sakim. Mais, gooto fof saɗa mo haalde, kaalda mo respect, kaalda mo haala, yooɗko. Ɗum cohlu me ma. Ngartira hakkille ma. Ngannda kadi a natti hanti won cukalel. Ɗum njiɗɗa wiide ko min woni bone o ɗa? Ala wiyaani an woni bone o. Ala ko noon kay haal tan, haala ka. Min woni bone o. Ko noon. An, de toute façon, an baaba, an yiɗa kam. An ko mbaawi waɗde fof, an yiyata ɗum. So mi yiɗano ma kottina gallam. Suudu ndu min jeynu de. Galle o ko mawno mi yaylaaka. A faami, ndonmi galle o. Sinno ko sago ma haa jooni yalti galle. An ngannduɗaa an a yiɗaa kam, a holli kam. Min galle o ko bébé am tan yiɗi kam ɗo en. Donc jiɗɗa, ɓe jiɗaani kam galle he, jiɗa yo mi wonde jam e maɓɓe. Jamais, jamais de la vie. Ɗum tan woni tan miijo ma. Alaa am cukalel a wawro e galle, gooto cukalel a wawro e galle. Ha? Opam, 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 opam mi deeƴa. Opam waay. Ah. He, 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 woto jooɗo. Ay, woto ar. Mbeɗa mooli Allah. Hamid, Hamid, mbeɗa mooli Allah. Mbeɗa mooli Allah kadi de. Hare gasat. A faami? Hare gasat. Hamidou, hare gasat. Hamidou, accam. Hamidou, hare nde gasi, accam. Woto ar gallam. Accam, mbeɗa mooli Allah. Wallahi Hamidou, billahi wallahi. An tan ene ki mami yak tribunal. Baaba, nganndi ko yamnade ma. Sibu Allah inna ɗum ko mi ñaagiɗo mo. Baaba, hoto simmo taw baaba, baaba heɗo mi. Baaba, wallahi ko mi garɗo yamnade ma. Sibu no gondirma ni, yooɗani feewani. Hakkunde ma Allah. Anndi ɗum. Mbaɗa anndi ɗum kay, an woni baabam. An tuubakel ngal ngurngel, hoccam de. Waɗi ko jibinɗaa mi. Waɗi tan ko jibinɗaa mi. An jibini joom, jibini mi. Haal tan. Baaba, baaba, subhanallah. Haal tan. Ɗo gallam, hollama tan ɗo min jeyi ɗo. Ko weli mbaɗanmi e gallam he. An jibini joom. Te min e joom, gila min ngoni sukaaɓe. Haa to yarante Allah hannde ɗo minen njaadata. Nani? Gila min ngoni potton keccun, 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 keccun. Kono ɗum wona ɗum ko. Baaba, yarlo mi, yaafo mi. Yarlo mi, yaafo mi. Mboɗo ñaagi ma yaafuya. Sibu sa yaafaaki kam moƴƴata de. Baaba, yaafo mi. Mi waɗi mo huunde fof no mbaɗimi ɗum. Alaa fof ko mi takkaani ma. Alaa fof kadi ko mi waɗaani ma. Yaafo mi tan sibu Allah. Comme gadano ɗum ɗo. Ƴeew, ay ɗum ɗo. Ɗum ɗo. Ƴeew. Sabunde ndiyam woni ɗo. Sabunde ndiyam. Ɗum ko sabunde woni ɗo, sabunde. Wallahi. Ɗum fof tan ya yaafo mi, yarlo mi, yaafo am baaba. A waata cuem. Ewa, ɓoccooɗe. Sa ummiima, mbaɗa omelette walla mbaɗa sur le plat. Ani, baaba. Yarlom yaafom. Waɗi ko njibinɗaami, waɗi ko njibinɗaami, baaba. Yarlom yaafom. Wallahi mi tuubi, Allah mi tuubaniima. Hannde ɓurɗa waɗ ko reeda. Ahaa, Hamidou. Aan haa jooni, ayi, yennoore wonaa tan e hunnduko. Hay ɗum ko signe yennoore. Ɗum jooni firti miin, ka piiɗo mi haa mbonnumi comcam. Yo mi ɗum wuppitan comci ɗi. Ɗum ɗo, ma taw so mi yehi taarol, yo mi ɗum feewnir hooram. Wonaa ɗum de. Ka jennuɗo mi. Wallahi ka jennuɗo mi. Ka jennuɗo mi. Hamidou, mi yaafataako ma haa yeeso Allah. A faami? Jooni yo mi ma woppu naata galle o. Haɗa lelda e Biiba. Ko ɗum njiɗɗa kay? Gon. Gon. A wawa hakkunde men jamana. O haya o ɗon anndi an haɗa lelda e Biiba. Nder ñor ñande ko ay o hoto mon naafigo. O poɗɗa yaltinde galle o. An ne kadi. Allah, o poɗɗa yaltinde galle o. Jooni an, hakkunde ma Allah, problème baɗɗo ɗo. An addi mo, sabu min ko an wi mi woppi hen ɗo e nder yimɓe. Ngel ɗo, ngel ŋorñel, ngel bongel, ngel kiitngel. Oɗo wi ko won jiɗɗo hen. O wi ko min. Jooni noon, ƴettuɗa mbattuɗa e am. Eyi, ko goonga. Won ko luuɓatno, won ko luuɓatno. Won ko luuɓatno. Te odeur o ko odeur ma an. Allah bone ma semtata. Allah bone ma semtata. Min mboɗo riiɗa min. Jooni fat. Amina, min mboɗo riiɗa. Jooni wona ko enen tan woni ɗo en. Min mi jaɓi woɗde. An ne woɗ, o ko yo woɗ. Ngare. Won. Billahi wona min. Billahi wona min. Allah on seedi. Allah on seedi. Allah wiyete wallahi. Eh, jokki, jokki. Jokki. Barkal wona min, wallahi. Baaba, baaba, ha. Mi naatata yumma. Min jottoɗo meɗa mon wonandira affaire ɗum ɗon, ono, on jawi moom de Hamidou. Barke Allah on jawi. Hamidou woto witan noon. Hamidou woto witan noon de. Hamidou billahi sa witi kam noon kaɓe. Woto witan noon de. Woto witan noon. Mi wawa mi yaafaade. Hay ko reeda mi yaafaaki mo. Yerlo mi jaafoɗa. Mi yaafaaki hay ko reeda mbimi. Wona min jeyi jaafagol a. Mi yaafaaki. Min jeyi jaafagol a mi yaafaaki. Hamidou accam. Sibal. Hamidou. Hamidou accam. Sibal. Hamidou accam. Sibal, yerlo mi yaafa. Hamidou accam. A rondo koñ ɓocco koñ ma ndeeta koñ han ad. Mi annda ko lekki mbaɗɗa hen mi annda. Hamidou an gonɗa yawaade mi. Billahi gonɗa yawaade mi. Billahi ka jawiɗo mi. Min kam garɗo pour yamnade mi ar jeeya jaɓaɗa kam ni. Ka jawiɗo mi billahi. Billahi ka jawiɗo mi. Min mbaɗa ko min mbaɗa yamnuma. Mbaɗa yamnuma. Jaɓaɗa kam ni jaw jaw bocel ɗum ɗo ɗo ɗo. Ha? Ayo bona. Wallahi ma cekka noon jaw barke ngelaɗo jaw. Kaldo koore ma ma beddaji ma ron. Fiya ma ron ma. Ay mbaɗa kam. Hamidou accam. Hamidou accam. Mi accani. Hamidou yal. Mi accani mi mbaɗa accani ma ay no mbaɗa kam wona ay wona ay ɗum ɗo. Barke ngelaɗo jaw mi jogori yafade yafade ma an billahi kala ɗo kawɗo min beddaji a yeehi lakara. Kala ɗo kawɗo min beddaji a yeehi lakara. Mon mbore mon mi ñaami a mi an. Am ñaamram. An Hamidou, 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 addi jasam mi wara. Wata ma e mbiyata ay no mbaɗa ko no mbaɗa ko. Fada mi addi jasam, fadam dara. Dara mi addi jasam. Dara mi addi jasam. Wona no mbaɗa ko. Mbimi dara mi addi jasam. Hamidou min pusa ɓocconde hooram. Hamidou min pusa ɓocconde hooram mi annda lekki ngaddaɗo mi annda. Jam! Jam! Ɗo joroɗa ha bamma ware. Ɓi haram jasɗo bon. Hamidou min pusa ɓocconde hooram. O mi yiiloyto jaasi mi ñaama yaawi.